kaburuji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗon no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaatanen koye denɗi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hiire moon hande ko ñalawma aset capantati lewru me hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom habaruji moon e ɗemgal Pulaar. Habaruji men guidaɗen ko toon to États-Unis toon to New York en waɗi ko sippoji ñalɗi toon ɗum noon ko toon to New York kasoji immigration naati kadi e kanko kori boko ɗum noon ko mennaɗo wonde kañum hoore maire ngoɗon wuuro kadi ko sénateur jeeyaɗo toon to New Jersey e nder ko haali woyi ko yin toon ko addi condition ngaji ɗo tawi toon ɗi en wayno ko hunde nefnide ɗum waɗi oɗo sadio noon kamɓe yimɓe waɗaɓe toon ɓe puɗɗima seppude wiide wonde ko condition ngaji mbaɗa toon ɗi ko hunde moƴƴani kanko kori boko noon e nder ko haalde janiyankoɓe jeeyaɓe toon e CNN o wi wonde ko alay saago ɗum woni kamɓe démocrate yeewapeji fof mbaɗi beele mbawa hawde woteji baɗoji e lewru novembre hitande ujunnaje nogas jeegom beele mbawa continde enquête de sabu surtout kaso mbaɗa toon to ni York wona kaso mo laamu jeeyi ko kaso privé e kadi oɗon compagnie jeeɗo ɗiɗon kasoji ko yimɓe walloɓe républicain ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en rewani lawol ko wawi won fof en wayno ko kamɓe démocrate ɓen continue hande wiide wonde ko kanko Donald Trump politique mo waɗata ko fati immigration noon nanguirta yimɓe ni walla noon lebtirta yimɓe wonɓe toon ɓe ɗum ko hunde nde ganduɗa lundinde lawol lundinde kadi kala pinal walla kala aadaji ɗi ganduɗa Amérique naaɓe ɗi ganduno ɗum toon to Washington hande hono kanko Donald Trump mon continue kadi hollude mettere makko e oɗo juge kewɗi e juge goto kadi en wayno ko baɗɗo yamirore muɗum ɗum noon ko canki o faade hande wonde ko kala kalisaji biyeteɗi wonde ko ɓe mbaɗa ɗum ketta ɗum noon ɗiɗon kalisaji noon kene abbo milliard uji ɗiɗi pour wiide kanko Donald Trump sehil am makko ɓe ganduɗa wullitiɓe wiide yiɓe wonde ko goomu toppiti ko fate impôt kañum hewru men wayno yaɓɓi kuuli men yaɓɓi kadi haqqeji men e kadi ne wayno ko oɗon goomu laamuji ɓenni hutorima oɗon goomu pour kañumen koye men nadde kala ko woni gurdam men privé ɗum noon ɗum ɗo fof noon ari ko kanko Donald Trump nde portuno plante hono goomu toppiti ko fate impôt ɗum noon kadi ko goomu jeeyaɗo e laamu makko saabu oɗon goomu woni koye nder less jimadi département trésor portu ɗum plante wi wonde ko kanko Donald Trump e kanko sukaɓe makko wonde ko kamɓe ARS ɓe mbawino jabde kayitaji mabɓe ɗum ɗon impôt ji ɗe mbaɗi jaltina mbaɗa public ɗum noon ɗum wonde donc kanko Donald Trump opportu ene wayno caggal muɗum noon ko tumnati ko juge o haali wi wonde ko noɓe mbaɗiri oɗo kalis pour rendi ɗum wiide wonde tawde kanko Donald Trump plante mo wonno o hayti ɗum alay saago jeenari ndiɗo ko fonno yoɓede ko en o rokki ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa wiɓe kañum ko yomen labtama on kanko juge o wi wonde ɗum ɗo fof ko fenade ɗum ɗo fof kadi ko hunde nde ganduɗa hay plante mo waɗi o plante o no yaari ni ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ko hunde lundinde ko anda ɗum waɗi kamɓe juge jeeɓe continue enquête hen ko wawi wonde fof ɗiɗo kalisaji mbinoɗi wonde ko sehil am makko ma dokke oɗo sa joni kamɓe ñawoɓe ɓe bloqué ɗum ɗum waɗi kanko Donald Trump kadi plante makko mo wonno contre ARS oɗo sa joni wonno o ummitini ɗum o wi ko alay saago oɗon plante ARS donc oɗon plante ko kanko Donald Trump wiide wonde ko kanko suka makko kayitaji mabɓe ko ɓe mbanno impôt ji mabɓe jaltinama waɗama privé et donc so tawi juge ɗi jaɓani nanodiral baɗal pour oɗo kalis nde opéré nde en wiide wonde ko kamɓe ARS hankadi kamɓe ARS hankadi wayno ko ɓe gonta ƴewtade kala kayitaji patuɗe e makko kanko Donald Trump walla patuɗe sukaɓe makko tawde ɓeɗo ñawoɓe mbi ɗum ɗon ko discrimination fenade par ce que ɗum ko corruption donc ene wayno ko kanko Donald Trump ummitini oɗo sa joni o wurtini complainte mo wonno pour poursuivre plainte ARS hande toon to Washington on kamɓe gouvernement Donald Trump ɓe continue ha hande weltidade walla wi famɗinde holko sikka ene battande ɓe décision ngaji ɗi mbaɗi ko fati en yimɓe ɗaɓɓoɓe ko wonde résident ji ɗo e États-Unis ɗum noon e wayno ko yontere ɓennude ɓe ƴeftini décision waylude biide wonde ko hankadi kala baɗo demande pour wontude résident walla wontude même kañum hoore mi citoyen ɗo e leydi he il faut ko kañum oɗon neɗɗo wawa yaltude leydi ni États-Unis rutto leydi to jeeyato wona toon ha dumunna mo ganduɗa pawaɗe makko pour wonde hebde ɗiɗon ndeɗon ɗaɓɓande jaɓe ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa en gouvernement kanko Donald Trump ɓe keeɓi joni oɗo sa joni pression ngaji ummade guila e avocat ji ha e ñawoɓe ha e kadi public mo États-Unis pour wiide ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani yeede kadi ko hunde nde wawa wonde ko wawi wonde foof en wayno ko kanko administration makko kanko Donald Trump o continue wiide hande wi wonde ko hayso ɓeɗon ɗaɓɓoɓe wonde citoyen ji walla wonde kañumen koyemen résident ji ɗo e leydi ene wayno ko yaltude men leydi ndi heddoyade fade to leyɗele mumen ala battande bonde te demande uji men ɓe jatiran caggal taw kono eɓen goni eɓen continue oɗo sa joni sikkitare hawnaki décision ngaji ɗi ɓe mbanno ko yentere ɓennude pour waylude hono ɗaɓɓoɓe hebde green card walla ɗaɓɓoɓe hebde nationalité Amérique pour no poti yattude leydi ndi so tawi kamɓe koyemen mbawi ruttade oɗon décision. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare.
khabruj men international puda den ko tonto hakkunde kambe États-Unis Iran e mayni ko aduna fu nen fati odo sajun kanko Donald Trump eskum jogol signindi ko biyata nanodiral gongal hakkunde mabbe kambe Iran en wayno mon continue halta hande wi wonde ko nanodiral ngal wa wonde so tawi kambe Iran be jabani rokkude kala ko wiyete ne cedetini de be jogi ummide kala gede produit nucléaire dum non kadi en wayni kadi ko so tawi kadi kambe Iran kadi be jabani kala ko fate kadi uddidde hono cirtol hormuzgol kambe Iran non odo sajun ala ko kala ko no mbi wonde ko kala ko fate gedde kala nucléaire do en wayni ko kambe ko men padi mbadi condition ngaji anda ka tawol ko ni detawiji ngaldo nanodiral hakkunde kanko Donald Trump gardi e leader États-Unis e kambe Iran bawdo represente do ko fate dido négociation ngaji ko non ko anda tan hono kanko Peter Hegseth wi wonde ko laamu États-Unis nen continue wadde page fu belane heba nanodiral burgal famede burgal kadi wawde dogande intérêt américain e ngaldo so tawi kanko Donald Trump signini ngaldo nanodiral donc en wayni ko gila tonto moyno rien hay do États-Unis en wayni ko gor fofa woni ko hen watti haqqille holde kanko Donald Trump o signinte dum don wala so signinaani kol kadi ko jogor kewden ko woni fof sibabu ni ngaldo nanodiral delo baldi den wayni ko kala ko fuwate priji petrol brut fuddima talade seeda dum non kadi hawnaki wonbe États-Unis puddima yide battane mudum ko fate coggu essence kono non wayni kadi so tawi kadi menasuji goddi ngari kadi fate petrol wala cirtul hormuz wala même nanodiral wodan hakkunde États-Unis kambe Iran dum non kadi ko risque mawdo wonande risque partude ngal États-Unis e aduna khabruji men international tonto gana hono kambe parlementaire be mbaawi wodde kulal pour wiide habde kala ko wiyete en debbati goragu tonto gana dum non e wayni ko ngal don kulal ko kanko gardido leydi gana ko kanko signiti dum siftin don tan leydel keeda Africa en wayni ko en continue wiide wonde ko mamba de don kul dum non ko salade kala ko wiyete en dido haluji wiide wonde rewbe wondude walla worbe wondude dum non kadi ko mbiyata ko lesbienne way wonde fo en wayni ko odo sadio nen fada hono kanko ko gardido leydi gana eskum jogor signinde dum don ngal don kulal kadi en wi wonde ko en wayni ko kambe gana be mbarno dum ko wotono dum ko hitan ujunaji di no gasne kon non e odon sa hono kanko gardino leydi gana hono kanko nana akufo adudo en wano jaban signin dum don donc e der ko tunnaade constitution mabbe ko yamir so tawi president signan donc tunnaade constitution mabbe ko no winde wi wonde ko kala kulal jeftangal ko yini en so tawi signaka e odon president signan dum ha jodima ala sakko kadi parlementaire jugodi so garti assemblée godo sart watta dum kadi wota dum don ko dum wadi odo sa joni wota fada wonde ko kanko gardido leydi kana est ce que kanko war makko mo jogor signi dum hono ko halno wi wonde ko mo faami wonde ko adaji kala ko woni kadi pine leydi gana ene wayno ngongdin tan wonde ko debbo e gorko tan ngodi kono e wadi kadi o wi kadi dewgal kadi way wonde tan ko hakkunde debbo e gorko dum ko kanko Mohammed haaldum donc ene wayno ko do sajun kana abbe ken limi hakke capande jeegom leydi e nder aduna he kanyum e nder aduna he ene kadi kala ko fate dewgal hakkunde gorko e gorko walla debbo e gorko dum non ko fate lesbian de do capande jeegom leydel hen feccere de don leydel ngoni koye leydel Afrique dum non ko leydel Afrique de ganduda en e jabani kala ko fate gungdinoji debbati gorago ko wawen fen wani ko kanko Mohammed president mo leydi Ghana mo fada so tawi mo jogor signinde ngaldo kulal voto ngal tonto assemblée mabbe national tonto Sénégal hanki hono kanko ancien premier ministre Ousmane Sonko wawi fottude premier ministre kesso hono Ahmed Al Amin Lo dum non ko tonto prémature wadi yimbe fo surprise kono nder kongude jefti kanko Ousmane Sonko wi wonde ko aljuma hanki no wayni ko aljuma bennudo kanko wore makko nde o seka nde o wawi kanko wore makko fofango mon e dum non kadi o siftini o wi wonde ko Ahmed Al Amin Lo kanyum en wayni ko be liggidimo don kono kadi wayni ko Al Amin Lo ne buri mo andude nokko ni tawde nokko to liggotono so kanko wore makko meda yetton kono non kadi anduno kanko wore makko Ousmane Sonko liggotodo o wi wonde ko mo duuni wonde hono premier ministre kesso belen wawa wadde liggey mum kadi wawa wadde kala ko fawa e mudum yo wad o siftini tan o wi wonde ko liggey wonde premier ministre ko hunde teddude no fewi Sénégal parce que ko fawa e makko ni heewi wawi wonde fof en wayni ko kambe di fof pottugal mabbe ton e kadi haaluji mabbe kadi gosodiral miijoji mabbe no wadiri ni ko cérémonie badde fayida no fewi dum non ko wawi wonde fof kanko Ousmane Sonko siftini don tan ko aljuma o yoto en wayni o sekano e liggi pour nattude wonde premier ministre en wayni ko caggal mudum hono kanko Bachir Diomaye Faye o subi naddu goddo biyetedo Ahmed Al Amin kany hoore makko conseiller makko wonno ko ministre d'état wonno kadi ko meedi wonde secrétaire général du gouvernement to yo lomtu on place o don mo subi non on Ahmed Al Amin Lo ko karallo no fewi ko fate ngal katti ko neddo jogide netare no fewi hawnay kadi ma wawa wadde maslaha bele nanodiral no wona ton hakkunde surtout yenne kambe jaabe passe pecce odo sa joni kadi jogibe risque wonde leydi so tawi be nanodiran hawnanki dejata tonto Sénégal kadi hono kanko ancien président Abdoulaye Wade en
wayni ko hanki woni nyalaw makko manditare e nder non kanko ko haali nde fote journaliste uji a radio France International e Jeune Afrique o haali gede kewde jahen guerre gondo do sa joni tonto Iran hakkunde États-Unis Israël e Iran o haali hen kadi affaire Palestine o haali hen Donald Trump a gede de wadata aduna o haali hen kadi cadele kewde de ganduda hen taw Sénégal ne jahen ko fati politique non gondo do sa joni cadele gondo tonto Sénégal a surtout podondiral la walla hareji a kalisede hakkunde kanko Ousmane Sonko e kanko Bachir Diomaye Faye ono kanko nanno darta lead Sénégal Abdoulaye Wade en wayno jabani haalde hen okkunde hen opinion makko pour tan wiide wonde ko holli tan wonde ko yida nadde e dedo gede gonde ton o sa joni hareji hakkunde mabbe podondiral gongal ton ko way wonde fo kanko Abdoulaye Wade en wayno ene daminani nyande hakkunde nayi e joyi awno kanko Bachir Diomaye Faye laam mako ma tawe son cérémonie mo badani dum non ko ton to Dakar ko sibabun manitare ko way wonde fo kanko Abdoulaye maître Abdoulaye Wade o jabani haalde e haalduji kalisede hakkunde Ousmane Sonko e Bachir Diomaye Faye hande ton Sénégal holama hono kambe laamugo e kambe assemblée délégation ngani me yaade ton to Touba dum non ko fottude sernabe wonbe tombe ko yiya wona hono kanko ancien président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye no wonde kanko Ousmane Sonko be jeeyin ton to Touba potti kadi Khalifa Serigne Abbas ibnu Sanibou pour yettinde duwoji mabbe ciagal nde cankugo loodo beetedo Serigne Cheikh Saliou Mbacké ko way won fo en holama hono kanko Ousmane Sonko en wayno ko musuni no fewi visite mabbe musuni kadi e Sankare odo chéri donc délégation mako kanko Ousmane Sonko e kanko El Hadji Malick Ndiaye no Khalifa Serigne Cheikh Saliou kanyum woni kanyum odo sa joni kanyum lumti kala ko faate gardingu ton kambe hobbe be e kambe jipabe fu be kolli weltare a fottude ton be bawi kadi wessundirde wajuji ko faate dini yankagal e ko faate gondigal to bangi kadi hono kanko délégation makko kanko Bachir Diomaye Faye e gardugol premier ministre o yihino ton kadi to Touba tungnade ko anda en wani ko kanko Ahmed Al Amin Lo akanko war makko wawi fottude Serigne Muntaga pour yettinde dewuji umade e gardido leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye khabruji men international checktoden ko fate coftal balli tonto France hono kambe Paris Saint-Germain tungnade kadi ko anda be mbawi habde biyeteɗo Arsenal dum non ko ciokalde be put penalty ko anda tan tonto France to jaada fo région mo jaada fo e wayno han ko weltare mo mawdu won ton ko yimbe fu nane gone laabi en ko way wonde fo en wayno ko kanko gardi leydi France Emmanuel Macron e la mokko kam fo be jeeya e fetobe dum tungnade hala o do victoire wonande Paris Saint-Germain rokki hon kanko a gardido o do équipe Paris Saint-Germain kanko biyeteɗo Luis Eric rokki mo ken wona sappo didi biiju jeenaari dum non gille nde ƴefti artade o do club taw o lumti ko biyeteɗo Christophe Gacci dum koy hitande dum koy mois de juillet hitande ujunaji no gastere musidɓe tedduɓe ten ko ɓeɗa josar ko ɗo tongi meftane men e jamma hande o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam